tension gonɗo e ma o jejjiti ha jaɓe to hankkadi ndi goƴƴeɗa hépatite o nden hépatite o tension monto ɓuurimo bonde par ce que on ko AVC addata on ko cribe cardiolawol wara jomum cancer de foie o onne kadi ɓuuri bonde on ko lawol waranma addanma ha ini ɗum ɗo tension cardiaque addanma probléme de cardiaque joni noon ɗum ɗo fof joni noon holno safrorto tuggude hépatite B o hépatite o haytinma cancer o haytinma tension o haytinma AVC o e jaɓe ɗo ɗum ɗo fof no safrorto probléme ɗum ɗon hono safrorto holko sellinta cancer cancer ko probléme mawɗo e nder rendoji meɗen cancer ko ñawuji ɓurɗi bonde e nder ñawuji men noddoji kadi ñawuji goɗɗi nde won noon sa wonde cancer aɗa riski dañde ñawuji mawɗi fof ñawuji mawɗi baaɗino diabète type 2 diabète type 2 andi on fof ɓuuri bonde wamma ɗum ala keɓa tension artérielle walla daña AVC ɗum ɗo fof cancer de poumon o walla cancer de foie so ronki wawde liggade hankkadine ha yettima won nokku won o natti wawde ƴettude ndiyam ɗam o natti wawde liggade hankkadine kanko foie o ɗon a riski hebde hépatite jaw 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 comme café gulɗe jaw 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 tawa so yettima hunduko ma yiiɗa ko modde jejjita noon sa moɗi no ɗam wuldini e ɗon gaaña hunde e nder ɓerde ma e jofe ma e heeñere ma e gueɗe mbaɗe noon on ɗon cancer aɗa wawi kadi yarde ndiyam ɓuɓɗam joni joni ɓuɓɗam reyum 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 jara ko wuuli joni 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 ɗum ne kadi ne adda cancer waɗa lamɗam men ɗam taw ala kimmasi koto mbaɗi hen kimmasi de a waɗi ɗum noon aɗa ñamira noon joni joni keeɓa cellal ma salgue banggue appétit ɓe fruit o hol fruit mo ñamata par ce que andi neɗɗo kalɗo rafa e aduna safaro makko o nan ɗon ɗo jibinaɗo ɗo jeeyaɗo leɗɗe gonɗe ɗon ɗe e huuɗo wonko ɗon ko ɓakke gonɗe ɗon ɗe e beeli gonɗi ɗon ɗin cafrotomo saabu beeli ɗi dayiri nen toon beeli ɗi dayiri nen toon taɓɓe nen toon beeli ɗi huuɗo sembani nen toon ɗaɗi nen toon ɗaɗi sembani nen toon beeli ɗi ɓakke nen toon ɓakke ɗe ko jaaɗe ha joli ɗen ɗon ɓakke jomum ne mooma e ɓandu muɗum ne itta ɓuuta ɓandu ne ɓuuso mumsalla neɗɗo ɓakke gonɗe less beeli ɗe ɓakke gonɗe toon ha ñoli toon ha ñoli toon de sa itti toon ɓakke waade ɓakkere waalo ni argile noir o so tawi aɗa mooma e ɓandu ma jamma tan ha ɓerduma fof hawra mbalda hen ha weeta so weeti lortoɗa itta ɓuusoto musalla gonɗo e ɓandu ma fof donc noon gonɗo appétit ɓe o woni koye musalla ɓandu fof o anda fof ko musatamo ala fof ɗum musata e makko kanko anda fof musalla no foti e makko so tawi a waɗi ɗum ne safra cancer o banggue hépatite B e hépatite fof mbaɗon ndi mo A o mo C mo B andi ne waɗi hépatite ɓurɗo bonde o ƴufno reedu ha ƴufa o on ɗum ƴufno reedu ndu ha ƴufa ndu wayno hayre ni jomum sene taroma nayi l'hôpital tiire ndiyam hakke 4 litres 3 litres tiire muɗum on ɗon holko safrata ɗum on safrata ɗum ko lekki min goti wiye 4 côté
ko canje mbiyeɗe 4 côté ɗe e lekki ni wiye kanel e lekki men barkewi haa ko waggo barkewi ko e lekki men ko gokki ene wiye clou de girafe woni horom-polle o ɗe geɗe 4 ndinta una ha ɗigga mbaɗa e bidon 10 litres o mbaɗa hen hakke kilo condi ndi tawa uniɗo ha wonti condi dillina bidon o ha dilla goppamo ɗon yontere wattake ndiyam wattake jeynge ɗum min ko woni ɓurano ko kay ala ko ɓuuri aduna hunde fof ko woni aduna ɓurano ɓuuri kala ko woni aduna ko Allah laami jeeyi fof o hooli ko Mouhamadou Rasul sallallahu alaihi wasallam hunde fof ko woni aduna ko Rasul sallallahu alaihi wasallam ɓuuri ɓurano mo aduna ɓuuri leñol fof noon Allah waɗi totti ɗum peeje no safroto ene wuurdi ɗum kadi jokkodiri kadi koye diine l'islam o jokkodiri diineji jogi ɗi bangue diabète ñam tabɓe fasnu tabɓe aɗa yara ndiyam noon aɗa muuɗa ɗum tabɓe saɗa ñama saɗa fasna tabɓe aɗa yara ndiyam mum dara no mbayata walla ñama concombre aɗa fasna concombre aɗa yara ndiyam mum aɗa ƴakka ɗum walla aɗa yara guufi guerte ɓe joni koɓama gasi guerte ɗe a looti Allah a fasni guerte ɗe a waɗɗi e ndiyam jarateɗon ma a heɓata tension a heɓata AVC diabète o susatama kadi tampere hewde arta e ma e ɗo noon ko ceerno Tamsir Daw gorko mo Kaynel Kanaraji Kana moɗel Thiablaji Ngakoje on ɗon argile ko on ɓuri wonde massage e massage fof kanko safrata jokkorde kanko safrata kala musalla gonɗo e ɓandu ma e kala ɓuutendi gonɗo e ɓandu ma tan ɓandu findande ɓuuta kanko ɓuuri yawrude ɗum yimɓe mbiya ya ɓuddi kono ya ɓuddi ko façon goɗɗo taɓɓe ɗe eɗen gandi taɓɓe ne cafta diabète ndayri ko woni ɗon wayno cengle ko ni saɗa ñama ɗum a heɓata tension artériel a heɓata AVC accu ha ɓenda tan uddita ɗum mbaɗa e boliyel ma tan jarani lodde ni no woni e yummum tan ɗuɓɓata e boliyel ma ƴeewa kudde ma ñama hen haydara ma heewa jiiya no mbayata ma yi ma heeb cellal e banggue yitere ma e banggue migraine mo joguinoɗa e ɓandu ma e banggue ŋato gonnoɗo e ɓandu ma ɓandu moƴƴoru wonde e ɓandu ma ndu eywa e kadi e hunuko amtowo wonno ko e nder hunuko ma ɗum fof ma iwa law jomumen kaasiɗo rokkudema hay 1000 francs goto ya safru jomum kaasiɗo ma ɗum nawa jomum France mbaɗa dépense 5 millions 6 millions waɗe toon e caisse addi ubbuye bamule taw goppuma ɗo jooɗi te so kokkuyɗoma an a safrat ɗum e wasde gumde hoore mum wasde gumde hoore mum e wasde gumde aada mum neɗɗo mo ala aada o ala ndefu makko ngu jogui o ala safa lekki makko ko safrata hoore makko o ala tindungol tindanta sukaɓe makko o ala comcol ɓornoto o hettine ko leñol kaari o jeeya on neɗɗo gurdam makko ala nafoore no fewi mi yiiɗo hewɓe ene kalɗo safrore affaire ɓurana gaddata hen cafrirta e ko arabe kalata katumeje gaddata ɗum ko gonga kam Allah kam ko telli ɓurano ɓuuri hunde foof ɓurano ɓuuri hunde foof ɓurano ɓuuri kono en joguino ko mamiraɓe en cafratono guila ɓurano arani milliard uji duuɓi haade ɓurano arde mamiraɓe ne cafro ni cellal oɗon gandi AVC halki yimɓe hewɓe AVC wari yimɓe hewɓe ɗum fof ko majjere jeeya tan
kono ndayiri ndi saɗa ñaama ndayiri sa tini tension e ɓanndu ma aɗa ñaama ndayiri a yawata dañde AVC saɗa ñaama haako ndayiri ko haako ko borom le fiɗɗi ɓe kumbo joɗi baggi ɗe guitta ha heewa loota ha laaɓa kerƴa ha herƴo caggina ɗum caggina ha ɓenda aɗa yara ndiyam ɗam ɗum ko ne yaawi ko tillinta AVC leɗɗe men fof nani jooɗi koy leɗɗe men fof Allah addi ha laaɓi ene waɗi e juuɗe men enen fof eɗen ndaara ɗen jooɗi kala lekki ki cafroyi bani adama Allah addi ɗum ha sarama an bani adama o ya safrano heddi noon Allah humpinma ɗum walla on sumpiɗo ɗum neɗɗo fof ɗo jeeya e diwan mo jeeya o ko kin lekki diwan toon safrata o neɗɗo ittoɗo nawe France yo safroyo ɓen toon koko kutortono mawiraɓe men cafra ɗumen ko batti poɗɗe pinguji e siroji tottuma ɗum mbasa seɗo gatta gamma jomum sankogal kaari hino safroyade France kono sankima toon mayi toon artirama kono so safrinomo ɗo e men ga o heɓa cellal makko kin liggoro batayse poivron noir ko watte maaro ko ganduɗa yimɓe fof ne goɗɗo fof ne riiwa no waɗi poɗɗon kew ko gaɗa fof riiwa weeyiɗa on ɗo mbatta taƴon ha heewa ƴeewa ha ko guyaf loota ha laaɓa taw hecco ko mbadda hen pasnidaɗi andi to o wiyete ko ya fasnu ndiyam ɗam ha fasa mbaɗa hen ɗo a saggina ɗum pasnina ɗum ha fasa ha ɓenda tellina gacca ha ɓuuɓa ciiwa mbaɗa ɗum jaram ma noon hankadi mbaɗa ɗum tan siwo ha heewa ɗi ɗomɗuɗa fof hen jarata kala ɗomɗuɗa ko hen jarata a yarta ndiyam goɗɗam gonduɗo e cancer neɗɗo fof gonɗo e cancer de poumon cancer de foie cancer de sein ewa cancer d'organe fof bawɗo wonde e ma cancer de cerveau cancer ngandi woni cerveau o cancer kine cancer ɓandu cancer ɗemgal kala cancer ɗo woni e ma e nder gurdam maɗa foof no woniri terɗe maɗa fof ne goniri cancer de la prostate kala tan ko wawi wonde e cancer uji aɗa ñaaga ya waɗ ya liggoro kiiɗo lekki min jowri haalde joni ki sa waɗi ɗum hakke yontere a gayni e on tuma ciwama ciwgol laabgol aɗa yaramo saɗa yaramo no woni condition noon aɗa yaramo aɗa ñaama légume e fruit hol légume ñamata e hol fruit ñamata par ce que wona fruit fof ñamata wona légume fof ñamata légume o ñamata ko haako sapoto haako men sapoto ko kon lotta ha laaɓa herƴe defde e laaj defde e basalle aɗa ñaama ɗum saaha tamate ɓutte ɗe gadde mbadda e laaj e basalle kadi ƴakkiraɗum no woniri ni mbadda salade joom mbadda haako salade taw waɗaka vinaigre sa waɗi vinaigre yo won vinaigre de cidre woni vinaigre de pomme o